bandiraɓe enen hakkude zone sylvo pastoral ɗo émission men haari l'histoire de Sidi Koumé l'histoire de Gaynde Koumé l'histoire la lion du sylvo pastoral on woni Sidi Koumé walla mi wiɗon Sidi Koumé Samba Gueye Birom on woni ɓiɗɗo e tukkal eyyi machallah ɗum noon bandiraɓe tedduɓe émission men haari en jeehi wuuro Sidi Koumé en jeehi e kokki gandanɗa ɗon Sidi Koumé felluno hen waɗa test idan ko test watte noon pour ganda fetelo no moƴƴi il faut tolnoɗa ladde to bella ɗum yana ɓukke jaa après noon mbawon mbawon yaltina kural ngal gannon dowal puissance kural ngal en jeehi kiɗol lekki en jeehi guenal ɗe winiyere en jeehi diwan ɗo winiyere honnoɗo idan nde ɓimtone Bilel machallah taniraɓe dogi moodi nde ɓimto Bilel ndeɓe garat nde hawɗo diwan e kahilnaɓe kadi ɓen kadi ndeɓe garat ɗo e fokkudno ɗo en jeehi ɓulli Sidi Koumé ɓulli ɓe gandanɗa Sidi Koumé asnori hoɗo gandi hakkude e maayo ko 11 kilométre mais noon ko Sidi Koumé iɗiɗo as ɓulli on jii ɓulli ɗi kadi nden sa welama mba hedde 1930 40 50 60 environ nden ala ndiyam noddetenoon oto nden ladde kadi wonɗo ɗo ko barode wonɗo ɗo ko ñaŋoji Allah waɗi Sidi Koumé ɗiggini ladde nde saabu kanko filli ɗo barode wayi ɗo yeehi ha wuuri hen foos kay addi ɗo seɗɗe saabu kay weeri barode gonnoɗo ɗon fof hay goto susani ɗon hoto en jeehi Ɓokkineɗɗo en jeehi Mbar Toubaka en jeehi Thiel Massamba en jeeha to diwan Lumiguita en jeeha to diwan Dioyne ɗum no waɗi ɗo kanten émission men e diwan Winiyara diwan mo Bilel Aya e commune mo Siyeur e département mo Louga arrondissement mo Keur Massar guilmo sehil mon Mouhamed Nasarallah ha yesso ko lawol ɗo kanten émission men Allah jarama on jarama jamo joof